نعم وقال الله الذي لا تتخذوه تنجكر نعم إلهين اثنين نعم معبودا نعم الذي تنجكر الله بديدو نعم بغندودا بأندوي نعم تنجكر إلهين كمفعول أول هنا نعم اثنين وانا تأكيد نعم معبودا وانا اثنين وانا معبودا وانا مفعول ثاني وانا ممتاز نعم فقال الله الذي لا تتخذوه رنجكر إلهين ربتيبه نعم اثنين ديدو نعم ربتيبه ديدو نعم بمعنى ديدو نعم إنما هو أي الله نعم إله كدته واحد قوس قد الله ثم فإياي كمين تنفرهبوني سودن كل كم وله أن ودني الله ما في السماوات كونه أسمان جوال الأرض إليه فوقم كجي وله الدين كم كجي دفتار واسبا دومين أفا غير الله بلكك وانا الله تتقون كلهم ربتيك الله هو الإله الحق كم كوني دبته قوانغ ولا إله غيره دبته قد الله هناك ما بكم من نعمة كلا كون دان جانتو بانغ نعمة ومن الله دم أمي كوتا الله غدو واوا أددو ما إذا مسكم الضر فتبيه بي أن لور كويته باسل إن فإليه كوي الله تجأرون بامتون صوتوج مو أدن فامن أدن ندعي الله غدو أن ندرهانا وما إذا كسب الضر عنكم ستبيه هنشي لور غامودن إذا فريق دك يونجي أفد منكم من يشركون بأن دندنا الله بربهم جومن بأن دندنا الله غدو الله بأن يشركون بأن دندنا بربهم جومن دندنا الله غدو مم ليكفروا الله بمدرني كبين بل بجد بما آتيناهم كمن دكونو بينهم فتمتعوا الله من دخمت ده اي وندنتي اون فوكو نده وتن جارني دي كو دخمت ده hen فسوف تعلمون ما on gandu wattande dum do wayaj'aluna kambe hefere be badana di ma la ya'lamuna kebe gandana fata lorlata hono jalan e badan dum nasiban gadan min ma razaqnahum ko min garziginde be ko wayna ndema wayna ndemaji en nemoraji en be biya hada lillahi wa hada li shurakaina dum do ko Allah jeyi dum do ko jalangeji amen ngey ko be hanga be tan wayaj'aluna lillahi badana Allah albanati be rewbe subhanahu sanada wodani Allah wala hum ne wodani be kambe ma yastahuna ke be ngode ke be jidi ko kambe be nanya dum be dokka Allah ke be jida andi kambe goto ma be jida biddo deb e be ndu non Allah ne jigi be rewbe kambe non be jida dum wadde wala hum ma yastahuna wadde kambe be nanya ke be jidi ko ha be dokka Allah ke be jida be cen be dokka ko e mabbe ke be jidi ko e jaaluna lahu albanatu allati yakrahunaha ay be badana Allah be rewbe dibbe be jida be wo hum munazzahun anil waladi Allah no ene sanna gadande biddo wa yaj'aluna lahum be badana ko e mabbe ibna abbe warbe alladhina yahtarunaha be chubi wa yaqtasuna bil asna ben cikerto ko buri mujjude ka gawlihim fastaftihim ali rabbikal banat wa lahumul banun allazi wa idha bushira satawi weltiram ahaduhum godam be bil unza e bidde debbo so tawi jum suudu godam be jibini bidde debbo yow zalla goran wattina wajhuhu yesum muswadda ene bawli ay mutaghayyiran aywa ene wayli taghayyura mu'tammin baylagul sunna huwa kadhimun jiya jom ene muttitikere jonnon ka yida holno gaskinirta dum e Allah yatawara jiya ene suudo minal gawme yimbe ene suudo yimbe mudum ne hada yimbe mutinde ene suudo yimbe min suu'i e bonande ma bushira bihi ko weltinira ko sabu hulde masal gacce sabu hulde ayiba Allah wi o wonay wadde tanardudo mo wada dengi kanko jimmo bi jom suuru mu jibiri bidde debbo o wada dengi ayumsikuhu yati o jogitto odo walillahi ko Allah tan jeyi almasalul a'la sifatu sifa mojjo o tawdo hono la ilaha illa Allah ko Allah jeyi huwa al-azizu kanko woni foldo e laamu makko al-hakimu nyenyude tago walaw yu'akhidu Allahu an-nasa fatawi Allah jaggirino yimbe be bi zulmihim wondude gofi mumen banandeji di yimbe bi badata di tawi Allah jaggirino di don banandeji jaggiri yimbe di don banandeji ma taraka Allah wappatano alaiha e dawleydi he min dabbatina dabamo en ruwa walakin ko woni yuakhiruhum Allah ene nemna nabe wasa warde be ila ajalin fewde lajal musamman innanga fa idha jaa ajaluhum satawi lajal mabbe are mabbe la yastakhiruna be nemnan taake ga lajal gal sa'atan fodde er wala yastaqdimuna be gardinan taakade er o wana maayde arata taw yontani so yonti kadi nemne tan
Allah kadi mo jogi tan ko dottode on tan haali wona no neddo ni o ɓuccinta o mankinta ñande yontimo ko ñande hen so wiimo wona bonɗo mo Allah boni so taƴanima duuɓi ɗo taƴama ɗon tan so yiɗi wona moƴƴo mo Allah moƴƴini duuɓi ɗo taƴama ɗin tan wa yaj'aluna e badana lillahi Allah ma yakrahuna ke be gani ke be jida ko e badana Allah be jida biddo debbo kambe hetere be jida rendede lam e be badana dum Allah e bi Allah jogi bibbe rew e bi kadi Allah jogi ken rendidi be lam te kambe be jida rendede lam wa yaj'aluna lillahi ma yakrahu Allah wi wa tasifu ene sifo alsinatuhum debde mabbe alkaziba fenade wa huwa anna lahumul husna ko woni sha'anu kay Allah wonde wa huwa holko fenade de be cifoto kambe anna lahumul husna be bi e be jogi mojjere to Allah hono aljanna be mayi be bi wala irji'tu ila rabbi inna li 'indahu lal husna bi so tawi nawama ce min mayi kay bal jogi aljanna qala ta'ala Allah ne jabo Allah wi la jarama ko gonga anna lahumun nar jeygol kay be jogi ana aljanna anna lahumun nar wa annahum sabana nama jeygol kambe kay mufraduna kebe weltintebe e der jeygol walla mufriduna kebe yejjitebe e der jeygol mufraduna mufriduna kebe weltintebe mufraduna ay mutrakuna fiha be goppere jeygol he walla mufriduna ene wiya non kebe yewtobe kaatudi e der jeygol tallahi mi wondiri Allah laqad arsalna wallahi min nelino ila umamin fewde lijji min qablika ko adino ma an nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam nelaado fa zayyana lahum ash-shaytanu saydani sudani bi a'malahum golle mabbe bonde kabe bada ko boni kono fara'u ha hasanatan be jara golle ke mo kabe bada ko boni kono be jara golle de ko bon ko moƴƴi fa kazzabu rusula sabe pennine labal Allah fa huwa waliyuhum Allah woni keeddo alhaliba be alyawma hande ke odo aduna saydani o fa huwa saydani o waliyuhum woni keeddo alhalima be alyawma hande wala hum ne woni be alabun alimun lepte de ganduda ko musde nyande yawmal qiyamati wama anzalna alayka min jippiniraari e dow ma an muhammadu sallallahu alaihi wasallam alkitaba deftere qur'an illa litubayyana lahum sawana pennina na yimbe be allazi den hunde ikhtalafu fihi ndebe luuri e mum alhaali diine o hudan ko peewal wa rahmatan ko yurmene bi qawmin wanandi yimbe yu'minuna be enen gongdina wallahu alla non anzala kanko woni jippindo minas samai ummade asaman ma andiyam fa ahya bihi alla wi wursini sabu ndiyam dam al arda leydi ba'da mawtiha cagande leydi ndi yori alla jippina ndiyam leydi ndi heccide ndi wurta anani inna fi dhalika wanade gede kalaade la ayatan wa dalilu ummital ne wodi bi qawmin wanandi be yasma'una be enen nan be masalan mi jogol wa inna lakum ena wodane onon tagore nde fil an'ami ena wodan ene nemoraji he la ibratan ko wiete teskuya yewe nemoraji tan yewe nemoraji mon ganduɗon Allah allawi nusqikum min jarna on mimma fi buduniha wana ko wone deedi nemoraji fo yarnete kay sabu kuudi kay nan ton yarneta kuuse ngala to ko hunde e wone deedi nemoraji ko hunde e ko wone won ko wone deedi nemoraji e min jarna on hen min bayni farhin hakkunde ko wiete kuuse ko damin e jiijam min jarna on hen labanan ɗi kosam khalisan laptuɗa hakkunde tew hakkunde kuuse e jiijam ɗo kosam lombi ɗo sa ƴeewi ɗo ma andu Allah kuuse nana ngoni dow ko kuuti ene luubini sicci ƴiƴam nana less ene wojjini wi coy hunde lomboɗon ran o wiye tal te dahma sorɓani ko wiyete Allah wa zalika ko woni sabab li anna al bahimata ay mumantewe ida defata nyaay ko dum defata gooji di fayaj'alu Allahu asfalahu farasan
so gooƴi ɗi ñaamama ndefama ha ɓendi ko woni less ko Allah watta ɗum ko wiyete coowodi wa wasduhu labanan hakkunde o Allah waɗa ɗum kosam khalisan laftuɗam la yasubuhu shay'un tawa hay hunde jillani he wa a'lahu daman ko woni dow to ko wona ƴiƴam ƴiƴam ɗam wona dow less o wona coowodiri kosam ɗam lombo e hakkunde noon gueɗe ɗe ndefirta ɗum wa baynahuma non hajizun bi qudratillahi hakkunde kosam ɗam e ƴiƴam ɗam hakkunde kosam ɗam e cowodirndi ko wiyete baras ene ɗon hattan Allah summa yusallidul kabada alayhi Allah wurta heeñere e huune he e ƴiƴam ɗam fayjiri alayhi damu fil urugi heeñere nde maasa ƴiƴam ɗam donna ƴiƴam ɗam e ɗaɗi nagge he neɗɗo no wayni noon nagge way walla banu heeñere nde kadi siwta ɓuuco kadi masalan anani de kosam ɗam so ɓuucima ɗum weddoyo ɗum fidduru ito enɗito fof ko heeñere nde tuusata heeñere nde maasata ƴiƴam ɗam telloyo e ɗaɗi he heeñere nde maasa masalan kosam ɗam natta e enɗi he hay hunde hen goo fof lawol ngo banggue heeñere nde rokkirta a faami de ɗum tagi kala mo ala ko wiyete reeko woni boɗo ɓooƴe ƴiƴam mo wawa dogde ɗo jeeya joomum filtata ko mayota nde wonno ko yoɓete kode haalde heewi woni hen ko balɗe sappo e ujunere woni hen ko balɗe sappo e joyi fof sappo e ujunere ɗum miskino Allah so newi ɗum mayata ɗum so ɗum ƴeewama natti wodde enɗima wumsude ɗum ɗo e reema woni ɓooƴe ɗe taƴi tan hankandi sa renaki a mayat safara mabɓe mum tan ko eggu subaka fof sa ari baltati fof gara docteur eɓe ɓe mbiida ƴiƴam ma ha laaɓa so ɓe mbiidi ƴiƴam ma ha laaɓi ɓe mbatta hen goɗɗam wawa yaade kadi nde wonno haɗa joni ɗo gonɗa haɗa ƴiƴam ma wiidede kañum gollata ƴiƴam ɗam so natti wonde ma noon ƴiƴam ne wawi yaade hayno ko pendoto ɗam tan ɗum no il faut docteur en mbaɗa hen fabrication mumen ɓe jaltini ƴiƴam ɗam ha para ɓe ƴeewa hen ko waɗi microbe ɓe beddo ko heddi ko ɓe mbatta e ma kadi ɗam wona docteur ɗo e baltere kadi garta joni ko mayoto e ñande sincinaji ko ɗum waɗi Amadou Ba ɗum waɗata Ibra Bayde ko ɗum gonti joni wawa docteur ala ɗum so taƴema tan ka mayo joni noon ɓe dañi sansa ko neɗɗo waɗa accident ɗo e ɗon ɓe guitta ɓe mbatta e neɗɗo ya ko so ɗum ala ham ko noon tan gonirta wa yabqal farasu fil kars ay cowodir ndi heddo e kuuse he ko kuuse ɗe ndefata karsu woni kuuse ɗe ndefata ñomre nde ñaay ko walla huuɗe walla gooƴi ko kuuse ɗe ndefata ɗum so kuuse ɗe ndefi ɗum less kuuse ɗe cowodirdi fayatoɗo dow kuuse ɗe ƴiƴam ɗo fayatoɗo kosam hekko hakkude joni noon so yeehi dow ƴiƴam ɗam heeñam nde jaɓɓo ɗum hokka ɗum laawol hay ɓooƴe takki koye heeñere sa ƴeewi ma yi ɓooƴere sa ƴeewi dammol ma yi waɗi ɓooƴon ɗiɗon fa yanzilu min makhrajihi an kandi cowodirndi yalta ɗo foto yaltuɗo wonta raw tan wonta dubuji yalta ni Allah waɗi ɗum ko hattan Allah walla Allah wi ɗum woni noon Allah wi wa inna lakum ene woodani on yimɓe ɓe fil an'ami e nemoraji la ibratan teskuya nusqikum e min jarna on mimma fi butunihi ko huuɗi e ko woni e beedi nemoraji ɗi min bayni farsin hakkude masalan ko wiyete e cowodiri wa damin e ƴiƴam min jarna on ɗon labanan kosam haalisan laftuɗam o wi la yasubuhu shay'un min al faras hay huuɗe ko wiyete masalan cowodiri ndi jillata hen
waddani ƴiƴam ɗam jillata min amin to bange da xamme ƴiƴam kosam ɗam wayla ko wayloto hen aw rihin walla hendu ndu aw lawni walla mbaadiri wa huwa baynahuma sa'iran en newi lisharibina wonande yaroɓe anani dey ay saɗa yara aɗeɗotako wa min thamarati nakhili ene jeeya e ɓesnoje tamaroje wal anabi e reseji tattakhiduna minhu oɗon jogito hen sakaran ko ene mandilina oɗon jogo ɗum oɗon jara sa yi aya o jippi koko adini sangara haminte waɗi kadi ene hen kadi e tamaroje hasanan arsike kadi mo ganduɗa ko moƴƴo tamaroje kadi jeeyen wal khalli ko wayno binegara en koye zabibeje yaltata jeeyen ɗum inna fi dhalika wone ɗe gueɗe kaala la ayatan ko hawnide teskuya e hattan Allah li gawmin wonande yimɓe yaqiluna ɓe ene jogo haqqillaji Allah wi wa awha rabbuka joome anani longini ilan nahali fewde masalan buubi ñaade ɗe ganduɗa ko paɗɗe cuuɗi ɗi poti wala yazidu ba'duha ala ba'din hay suudu woturu suudu ñaaki ɓurani wonnudu walaysa anani de fihi farjun khaliyatun o wi ala yolde yewde e cuuɗi wuro buubi ñaaki wala halalum ko wiyete gewol ala e cuuɗi majji yolde kadi ala e beddaji ala buubu ñaako cuuɗi maɓɓe ngala beddaji ko cuuɗi fof deggodiri wa alhamaha Allahu ta'ala Allah longini buubu ñaako an tajala alayha amiran kabiran Allah yamiri buubi ñaaki yo jogo persida mawɗo nafidan hukmuhu mo ganduɗa ñawor mum ene siya fiha wa hiya tudi'uhu Allah longini buubi ñaaki iyo ɗofta persida o هذا الأمير أكبرها جثة أو فرسدا دندانغال بوبي نياكي فو كانكو بوري مولود وأعظمها خلقة دندانغال بوبي نياكي فو كانكو بوري مولود تاغو يسمى يعصوب نون ويتي كانكو أو دكو نون ويتي وألهمها سبحانه وتعالى الله لونغي بوبي نياكي أن تجعل على كل باب خلية بوابا كلا دمال غونغال إتشودي الله لونغي مثلا أنني دي بوبي نياكي يون جوغو gendarmerie ko en wona ɗon bo waabo woni keeɗowo damal galle garde tan eyi wona go fof yo wat garde sentinelle daro damal ɗo Allah wi buubi ñaaki yo mbaɗ en jogii tawa la yumkinu ghayru ahliha min ad-dukhuli ilayha taw kala mo wana ñaako so ari ɗon feere mum bon kamɓe mbaɗi noon koɓe banduɓe fetilaji maɓɓe tan eɓe mbanni tan sa naati tan a hawran hen kanko ɓe ɗaccata kuri koɓe yamiraɓe kala garɗo mo wana e mon jeeya mi yamiri mawɗo o wi mi yamiri ɗacce kuri kala nde garɗa e buubi ñaaki a hawran hen a doggat kay kamɓe kamɓe goƴaka wa alhamaha Allah longini buubi ñaaki an takhruja min buyutiha fataduru wa tar'a Allah wi yo buubi ñaaki ɗi jaltu e nder cuuɗi he jaha jiilo gona e durde humma tarji'u ila buyutiha garta e cuuɗi ɓe wala tadillu anha tawa majjata woni Allah wi mi waɗi ɗon goɗɗo ala Allah wi jehe eywa Allah wi fasluki woni humma kuli wa Allah wi ittakhidhi min aljibali buyutan Allah wi buubi ñaaki jogitiɗe e kaaƴe he cuuɗi ɗi oɗon tappo wa min ashajari jogitiɗe e leɗɗe he cuuɗi wa mimma ya'rishuna e ko yimɓe ɓe mahata ko ɓamtata ko jogitiɗe hen cuuɗi buubi ñaaki ne koɗay kuɓeje ene koɗay leɗɗe ene koɗay kaaƴe Allah yamiri umma kuli Allah wi buubi ñaaki ñaame as-samarati ɓesnoje fasluki naat subula rabbiki laabi jooɓe jehe zululan kono eltanaɓe alhaali laataɓe ey musakharatan lak ladde nde fof ɗo eltana wala ta'siru alayka ala ɗo sattata e mayaade wa in tawa'arta wala tadilli anil awti hay sa woɗɗoyi aron kata artude Allah yamiri ɗum buubi ñaaki Allah wi yakhruju min butuniha ene yalta e deedi buubi ñaaki sharabun ko wiyete jarab enen jumri a heddin ɗum hikkataka walla mukhtalifun alwanuhu tawa ene lutodiri masalan mbaadi ay jumri ene façon aji woni hen ko daneri woni hen ko mboɗeri woni hen ko ɓalleri kuru fof ko façon aji shifa'un linnasi fihi shifa'un linnasi o wi ene ko yaltata e deedi buubi ñaaki ko ene safra yimɓe bimi ko ene safra yimɓe
won wiɓe dendagal rafi ene safra wonɓe ala ko wone rafiji tan safrata ko luural tan ala kullin kam ko heewi kam ene safra e neɗɗo mbimi jumri ene safra e neɗɗo ko heewi Seydina Oumar o wi min hay somi ñawino guite ko jumri kokotoɓe o wi so tawi guitam ngati ko jumri kokoto pinotoɓe o wi so uure yalte ɓandam ko jumri mbaɗanmi hen tan yorta eyyi ko sarɗi noon ko gumde ko fibde mbimi sarɗi ko fibde nde enen noon en paamani tan eyyi ɓe cikketen ko mataw safarata eyyi kono kay ko o wi mo jumri ko safrata ala goɗɗo ne wiye abi wajarata o wi kankone omo finortono kadi masalan mbuuɓi ñaaki so maɓɓama kadi omo waɗano omo sorɓino jumri kadi o sella wayata dawa bil asali kala ko ñawi ko jumri o safrotto rasulu sallallahu alayhi wa sallam o yamiri yo en cafroro anani de o yamiri won garnoɗo e makko wi reedu mawnumo ene dogi o wi yarnumo jumri te docteur mbiyata ko jumri ni ñawon en dogna reedu kanko noon waaji goto arema ko kanko rasulu sallallahu alaihi wasallam abi sa'id al-khudri hay habri hadis o wi gorko waare nela wi jom wi mawnam o de reedu mun doga nela du yarne mo jumri o yarnimo reedu kadi beydi dog ko artene la Allah o wi nela do reedu de beydimo bone wadi den kam o mo joodo non nyalama ko yaade laabi joyen jom ko dartata ko bellinde satalla o wi yarne mo jumri bi o yarni mo jumri hankande o wonti tarado natti yaltuta ɗan kadi ba teɗo yinelaɗo ɓeydi ko bonde de o yi bibi yayata haali ko fenade fasaga hufa bari'a ay o yarni simo o selli ɗon ɗo wala ibrata bi'tiradil mulhidina ɓe ganduɗa ɓerɗe mumen ko ñawɗi woto fortesko ɗum wonde kala jarnaɗo jumri wonde masala ani dey eɓa ene ñawa o ɗum wona goto على هذا الحديث حيث قالوا إن الأطباء مجمعون على أن الأصل مسهل عندي دكتور فوني كوي كم جمر دونغري كون أنا تسكو نلا الله عليكم هو الدكتور مولو وانا إن في ذلك ونادى قد لا آية كدليل لقوم ونندم يتفكرون بين ميجو قال والله الله من خلقكم كن كوني تقدون أن غناني هيدر ثم يتوفاكم كن كوني جوغور دوارد إن سلا جمون غسي ومنكم إنما من يرد من رتي إلى أرسل الأمور في يد جاست مغورنا إنما نويته بها نبي أن كنت تقول وانا اللي ناي وتر تقول وان أرسل الأمور إنما جهوبه وفي أضعفه قال بعض العلماء عمر الإنسان له 4 مراتب ويقولنا نبي جيجي فصلنا جنيه هنا فبيرك سن النسوء التوم ونشوكل دو وانما دونك وني أربعة بويا ها يطلع شفان تريتس دون وني هندا دو أوي دون وني شجع ساقو هنكادي وبلوغ الأشد على المرتبة الثانية سن الوقوف هنكادي تقولي شفان تريتس ها يطلع شفان دون سن الوقوف وني دوبي هنكادي شجع ساقو هادي هنكادي ragal haadi huwa ghatul quwwati wa kamalil aqli to hakkade ha sembe ma gasdata don hakkille ma timmata sa dañi dubi cabande nay summa al martabatu thalithah martabatu bi jog sinnul fuhulati o wiete nyaakijo to gudde capande nay ha capande jeegom o wiete ko nyaakijo wietake cuulen wietake sagata wietake neejo o wiete nyaakijo don jettata wa fi hadhihi al martabati yusra'u al insan an kan neddo natana fi nifsi ustade dañi dubi capande jeegom non ko ustade hankande anani ghayra annahu yakunu خفيا هركون نون ده ونو en suudi tan o yaata andude bini o wonta ko ustade ko non de wonno en suudi o yaata andude summa al martabatu rabi'atu an kan martaba nayibijo onon ko sinu shiyu kadi an kan woni duubi an kan duubi neew wajin hidaade e turade tuggude masalan duubi capande jeegom ila akhir ummi hada Allah nyaayi fu an kan o wonta nayejo o kos ko fihi nan yatabayyanu nafsu an kan o anda e hoore makko musto wa yakunu al harab wal kharaf an kan on nayo hoore hela faqad ista'ada minhu sallallahu alayhi wa sallam نلاد الله ميدين موالاد اللهم إني أعوذ بك من البخل والكسل وأرذل الأمر جوامم بدو مولي ما يا دندن إدوري يا دندن إنغامل يا دندن إنغورنم جاسم وأذاب القبر بدو نياجي ما آن الله يا دندن لفت القبر وفتنة المحيا والممات فتنة إنغورنم إماد يا دندن هن آن الله dum non o wiiri don ko di kayla ya alama bela o wasa andude anani baada ilmin caggal ko anduno shay'an hunde anani maana o andata hankan
caggal ko anduno ala ko wawi andude wonɗo joomum tolloto hankadi kala ko andano hankadi andude ɗum weɓata kono gorko goto ne wiye ikramatu wi man qara alqur'ana kala mo golli qur'ana o jangi qur'ana o golli qur'ana lam yasir bi hadhihi alhalati o wattinta e oɗo alhaali janguɗo qur'ana hoore mum helata janguɗo qur'ana hangetaki bal kullu ma zadada fil umri izdada fil ilmi janguɗo qur'ana kala ɗo duuɓi mum tolni ɗo ganda mum ɓeydoto enen mawna tan ɓeydo andude wal ma'rifa wal aqli haqqiloɗo ɓeydo kama huwa mushahadu walida qala a'la kalami al arifin o qaalu o wi kamɓe anduɓe mbi ko ɓuri towde e gandal anduɓe Allah ma sadara minhum fi akhir umrihim kala keɓe battindi haalde e wattande gurdam mabɓe ɗum ɓuri gonɗude bal qaalu arani araddu li arzali umri yaqulu lil kuffari o wi ɗum ko heferede tan walil munhamikina fi shahawati min awamilil mu'minina o awamil mu'minina o wi julɓe ɓe ganduɗa ene mbaɗa ko wela tan ko julɓe mbiyata kono noon dewe mon heewani ɓen so nayi koye kelat kangue don kaldi tan ƴettoma walla waɗa goɗɗo réseau ji tan ka taw perdi inna allaha allah noon alimun kanko woni ganduɗo qadirun kattan wallahu faddala allah noon woni ɓurnuɗo ba'dakum yoga mon ala ba'dina yoga fir rizqi to banggue arziki allah ɓurni on ene mon alɗuɓe ene mon wasɓe ene mon laamiɓe ene mon laamaɓe famalladina fuddilu o wi wonani ɓen ɓe ganduɗa ko rokkaɓe ɓuural o hokkaɓe jawɗele ɓe halfuɓe ɓe wonani ɓen biradi ene dutta rizqihim arziki mumen ala ma malakat aymanuhum e ko jeeyi ɗum ñaame maɓɓe ko fay anen taw fahum kamɓe jeeyɓe ɓe e jeeyaɓe fihi e jawdi he sawa on ɓe pota Allah wi ɓe mbatta noon Allah wi min alɗini wone mon ɓe ngalɗinno wone men ɓe mbanmi wasɓe wone men ɓe mbanmi masala laamɓe wone men ɓe mbanmi laamaɓe o wi kono noon laamaɓe ɓe laamɓe ɓe alɗuɓe ɓe ittani jawɗele mumen mbaddi hakkude men e wasɓe ɓe mbi enen poti kala ko weli on itte ene mbaɗa noon laamiɓe ɓene kadi ittani laamu men mbiya kañum eɓe laamiɓe poti kala ko weli on mbaɗe enen poti e laamu hen anan sa ɗum o wi wadde noon tawde on mbatta noon laysa lahum suraka jeeti ko nema Allah ɓe jaddata wallahu ja'ala lakum Allah waɗani on min anfusikum e nder mon azwajan suddid o tagi yumma hawwa e wirgo baba adama eywa masalan nano ɓiɓɓe rewɓe heddiɓe fof taga koye toɓɓe worɓe e rewɓe yumma hawwa noon taga koye baba adama wa ja'ala lakum min azwajikum Allah wi waɗani on e suddiɓe mon ɓe desɗon ɓe o waɗani on hen banina ɓiɓɓe worɓe wa hafadatan e ɓiɓɓe worɓe Allah wi mi tagani on e mabɓe ɓiɓɓe worɓe mi tagani on hen ɓiɓɓe worɓe woni hafadatu e ɓiɓɓe rewɓe wara zaqakum Allah wi arziqini on min at-tayyibati e ñebbe belɗe fasangaji ɓesnoje e gaweje e muñanteje fofo Allah wi kañum tagani am afa bil badili yati koko fenande hono jaran yu'minuna ɓe gonɗinta wa bi ni'matillahi yati ko ne'ama Allah hum kamɓe yakfuruna ɓe jeddat wa ya'buduna ƴew goram eɓe ndewa min dunillahi ko wona Allah ma la yamliku lahum ko ganduɗa joganaki ɓe rizqan arziki minas samawati ummade asama eɓe ndewa ko ganduɗa wawa addude top wal ardi ko joganaki ɓe arziki ummorade leydi wawa funnude huɗo shay'an hay par haydara ala wala yastadi'una jaleŋeji ɗi kattanani hay hunde fala tadribu Allah wi hoto mbaɗane billahi wonande Allah ala amsala yewuji Allah ala mo nandi oto nandi dinema he hunde inna allaha Allah ya'lamu ene andi nan mo nandi ala wa antum onon kam la ta'lamun on ganda ɗum sanno ganda on batta joni noon daraballahu masalan Allah ene waɗana en tindol holɗum abdan maccuɗo mo ganduɗa mamlukan kalfaɗo la yaqdiru ala shay'in ala ko hattani haydara ala ko jogi o ɗo ko maccuɗo ko kalfaɗo te ala ko jogi wa man razaqnahu minna e on maccuɗo momin kalfi min itti arsike min dokki ɗum wa man razaqnahu e on mo min garsiqini minna ummade amen rizqan arsike hasanan moƴƴo min dokki ɗum ha heewi
fa huwa yunfiqu minhu ene ittay arziki he ene nafkira no Allah yiɗri ene waɗa sirran ene nafkana suudi wa jaharan ene nafkana feññi hal yastawuna masala ɓene poti tindol o hay por ala o no jogii ha heewi ne waɗa ɓene poti alhamdulillah yettode goode ni bal ɗaccuni aksaruhum ko heewi e makkanaɓe la ya'lamuna ganda koy ko tindol firtata wa daraba llahu allah ene fiyana en kadi masalan tindol rajulayni worɓe ɗiɗo ahaduhuma goto e maɓɓe abakamu jibina ko mumo la yaqdiru hattanani ala shay'in hunde jibina ko mumo li annahu la yafhamu wala yufhim famata famminta jibina ko mumo ala ko andi jibina ko gumɗo ala ko andi ko gumɗo ko mumo o meeɗa yiide sako anda ko woddi o meeɗa haalde sako anda ko boñ yiyata nanata mo yiyata ko mumo ene nana wo huwa oɗo maccuɗo ciforiɗo ni o kallun o ko teddedi tan ala mawlahu e kalifa mum sabu oɗo ayna ma yuwajjihu kala ɗo kalifa o huccitinimo yooya la ya'ti minhu bi khairin o addata ton ko moƴƴi o wawa sabu so kalifa o wimo yoya ton so yi to faya o anda to fay addanam ɗum o anda o nanata o yiyata ka sinno mo yiyatno kam manidam mbaɗani o anda koppuyen mbiɗa yotto wondi ko yiyata o mo yiyata ko mumo o no wondirto nelotako ɓaƴotako sinno joni ko jiyowo kam hayso ko mumo mbaɗani ara jofoɗaɗo hunde atta dawdon demal rem o wondi ko anda ko waɗi haydara sa dawnimo demal sowona mo wara gawrima ala ko waɗirto o ko teddendi tan o sa jibini ɗum ganda no dañi sanji hal yastawi huwa yeti oɗo maccuɗo ciforiɗo ni yeti omo fota wa man ya'mur e on mo ganduɗa ko jamirowo bil adli e nunɗo ene haala ko nafata ene yamira ko nafata o huwa on ala siraɗin tawane lawol mustaqimi poccugol yeti ɓeɗo ne foti o ɗo ko bawɗo haalde ko ƴoƴƴo jooma haqqille gando curiɗo jamirowo ko moƴƴine waɗa ene golla ko moƴƴine yamira ko moƴƴi o ay hunde anda ɓene nandi ɗum woni sifa julɗo e keefere sifa jalak e Allah Allah ko kaalowo Allah ko gollowo ko moƴƴi Allah ko jamirowo ko kaɗowo i jalan ko yamirta ko haalata ene yiya ene nana walillahi ko Allah tan jeyi ghaibu samawati ko wirne asaman wal ardi leydi wa ma amru saati wonani yamiro alhaali darga fa algaw ilayhimul qawla Allah wi anani be beddo fewɓen wajibe jaabobe e seydineji ɗi jaabobe bedditoɓe konngol ɓen mbiyaɓe innakum lakazibuna onon kon fenoɓe on peni wiide on dewi min on meeɗani rewde min ɗum woni Allah wi ma kanu iyana ya'buduna ɓe jaaboyo ɗum yawmal qiyamati ɓe mbiya minen ɓeɗo ndewata min meeɗano rewde min ɗum woni Allah wi sayakfuruna bi ibadatihim maɓe jeddoy ko ɓe ndewata jaleŋeji ɗi ko ma jaleŋeji jeddoy wa algaw ila allahi kamɓe heefereɓe ɓe e jaleŋeji ɗi fof kamɓe fof ɓe beddo konngol fewde Allah yawma idin on ñalama holɗum ɓe beddo to Allah to assalama ko wiyete jebbilagol ñawore Allah ɓe mbi hankandi kay min jebbilima no mbaɗɗa fof ko noon tan wa dalla Allah wiwirno anhum ga maɓɓe ma kanu keɓe laatino yeftaruna ɓe pepido Allah ɓe maɓɓe ɓe mbino ne tefana ɓe hey ɓen kandi ɗum kam wirnima jihade wuli kam jaɓata alladina kafaru ɓen ɓe ganduɗa ko yedduɓe wa saddu paddi yimɓe an sabilillahi ga dine Allah Allah wi zidnahum mamin ɓeyden ɓe azaban lefte fawgal azabi dow lefte ɗe ɓe joginoɗe Allah Abdullah ibn Mas'ud o wi ko aqaribun ko jehe an yabuha o wi masalan laaceje jehe ɗe kan nahli diwali foti kono tamaroje ni andi laacel yaade joni kam ne famɗi kono jehe gonɗe jeygol ɗe laacon kon foti kono tamaroje towɗe kon ɗo laacon piimaron kima ɗanade kam ɗin kam so piirima mayde ŋerƴete Ibnu Abbas o wi
فقال سعيد بن جبير حيات كالبخت او وي تاوي be naati jeygol o wi be badante to jeygol to ko masalan bolle de poti ko ne geloji wa aqrabin be badane ton jehe amsalul bighali poti ko no masalan bam puccuji ni talsa u ihide hunna lasata ko to e jehe de so tawi fidi neddo fayajidu sahibuha alamaha 40 kharifan o wi so tawi yare fidi ma goto wadi wa naccu fota e mana capande jeeɗiɗi capande nayi caangol jeygol no wayata ma musdeni noon fiɗande yaare nde tooke mo mayetema la ilaha illallah ابن عباس ومقاتل يعني بزيادة الأسماء عذابي ابن عباس وي فالله ويدون بيد كوكو ني وي كو 5 أنهار وتشالي جوي من أصفر مذاب كيري مو غاندودا كو تاينا دو watta ndiyam yuppe e dow ma annaɗo jeygol o wi wayasilu min tahtil farash tuggude masalan anani de les wudduma to wanjoto min sidde anani yu'azzabuna biha thalathata ala miqdaril layl fasangaji tati o wi masalan fodde jamma wa isnani ala miqdarin nahari hen didi masalan ko fodde nyalaw wa qila innahum yakhrujuna min harrin nari ila bardi zamharir o wi Allah wi so tawi o nanni be jeygol ha pari o wi o gono way ene wuli de be biya ne wuli no wi jaw jonnon ko jiddan be mi ballami min nanya buubol o jidi buubol wi aha min jidi be jaltine to buubol to be jaltine to jeygol to Allah ne jogi buubol wiete ko zamharir se be jehi to be naati fayubadiruna be kenyo be bara purtu be gummito to min siddati zamharir ila an-nar mustaghithina biha to be puncino e jeygol be gaburi yalt jam jeygol kay so tawi faada may jangol ko arani moje jangol so tawi neddo ummi mo ton faati jeygol jam tawani ton jam tawani ton jam Allah wayi neddo de وهو جسمها بالنسبة لأنيابها كجسم أهدنا بالنسبة وبي سيل دي مثلا وبي كله نير مثلا وبي لاشل مثلا يار فتكون هاير أهدني إلى نبي فتكون عظيمة الجثة جدا وبي بلدين مولين في أجارنا الله والمسلمين منها إن الجل فيو الله دندو إنها فون بني كي مجان الله دين جيجي بني نانتور جاتو فودي باتو يسمون الذي أنني الذين كفروا بأن غندا كو يدوبي الله وسطوا فديهم بأن سبيل الله قادينهم الذي زدناهم من بير بعذاب التي فوق العذاب دولت بجوجينو بما كانوا سبقوا بلاتنو يفسدون ابن بنا الذي واذكر جنت يوم نبعث يلوم من نري يلوم من أمتي في كل أمة قال لنن يول لنن من أمتي هن شهيدا عليهم وأنا سيدو من أنفسهم توجياكو إمامي الذي kala leñol ngol min ummitini ma min gittu annabi taw ko e mabbe jeyano garnodo e mabbe seedo e mabbe o de do de mi halanin dum en hala Allah ko salibi Allah ko bawmen wajina bika an muhammadu min gadduma annana sahidan ka seede ala haula e do yimbe ma beedo Allah wi wa nazzalna alayka alkitaba min yippini e ma qur'ana o tibyanan ko penyin golli kulli shay'in kala hunde yo hunde ko nedden harujina o hudan qur'ana ko peewal ummarade e majjere ورحمة القرآن كو يرمين وبشرى كو بلول تون الجنة كو للمسلمين ونند جند قرآن نفر كو جند ما وانا جند قرآن على نفر روم هيدا ثاني قرآن نفي كو غون اند قرآن كو او قرآن نفر مو غون نن قرآن كلا قرآن نفر دو وان كاي وانا بني على كو بيدون توما إن الله نون يأمر بالعدل Allah ene yamire en ko wiyete nun dal ko anani ko ni nun dal de Allah ene yamire en dum hol dum ko wiyete anani nun dal non ko woti dinde Allah ko seenude dewetedo e gonga ala so wana Allah ceernane laado Allah sala hen ka net ko non neddo rewirte sada reway ceerno walla ada reway goddo bimi rewre makko ko moƴƴi ko dum dewata ko moƴƴanema ko woppu ko moƴƴe makko ko tawde adi yidimo dewa ɗum ko moƴƴanema ko woppu ko neddo so haali ko moƴƴi wat so yamiri ko moƴƴi wat so golli ko moƴƴi ñemtinmo mbaɗa hono no waɗirni so waɗi ko boni woppu ko neddo so haali ko boni min ngala hen keɓoya galle ma lelora ko neddo gas neɗɗo rewetaake ñemtinti ɗum ko ɗayre sa wi kala ko neɗɗo o waɗi aɗa waɗa kaari min ndewi kala ko wi ko ɗum ɗi so wi fenani noon mbere neɗɗo mbere ceerno fenata ceerno fof ɓuuri wawde fen
ceerno fof ɓuri wawde fende nden to ɗa ko ɗum ceerno ko neɗɗo wona malek mo wona malek ene feeɗa ene haala ko wona gonga ene waɗa ko bonini kay ko annabi woni mo watta ko boni maleyka woni ko watta ko boni ko amma neɗɗo ko baɗo ko boni ko kaalo ko boni ko gollo ko boni so golli ko boni weddoma ladde so haali ko boni wop hoto rew Allah wiyanimo noon a faami ko an ɗayi wona kanko o wi inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani Allah ene yamira ko nunɗal ene yamira ko moƴƴi holko wiyete ko moƴƴi an ta'budallaha ka annaka tarahu o wi ndewa Allah no aɗa yiya Allah sabu rasulu sallallahu aya o nde jippi ene laaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ne laaɗo sallallahu alaihi wasallam o namdi jibrilu alayhi salam o wi moƴƴinde moƴƴina wondude jiyaɓe Allah saɗa gollodire mo moƴƴida e maɓɓe moƴƴa dewal ma Allah wondude Allah saɗa juula moƴƴina timmina ɗum wiyete ihsan wa an ta'fuwa amman zalamaka kala tonƴoma an wawi ɗum piimi ma e mbimi ma piimi ma e mbimi ma womre ma wawimo son jeehi laamu o heddoto jaafoɗama o wiyete moƴƴo ka an wawimo son cippiri aliɓanmo so on jeehi laamu to no heddoto oɗo so toñima jaafoɗa ko o wiyete moƴƴo wa amma bawɗoma sa yaafi ɗum kulla ko fiyete o a yaafaki ko ɓanduma ndenɗa wona o wiyete moƴƴo woni moƴƴo komo ganduɗa ko bawɗo an wawi son cippiri an wawimo son jeehi to laamu an wawimo o toñma jaafoɗama ko Allah wi moƴƴo wa taadi man haramaka mo ganduɗa ko bande o dañi nde o hokkanima omo fonno rokkudema kono o sali o hanma honon rewɓe ɓe mbaɗata joni ni o ko bande ne mbaɗata dewgal nde o addani nde ɓiye waɗata dewgal o fiyananemo nde ɓiye resata nde o addananomo mballude muudo gawri kanko ɓiyi ko resa nawanamo muudo gawri ko o wiyete moƴƴo o amma nde ɓiye waɗata nde o addannoma ko sagmaro ɓiyi ko faye wadde adanimo sagmaro ka moƴƴani ɗum kay hayda kaka jobno ñamande tan ɗum kay kam a moƴƴani a yom ñamande tan o wona moƴƴo wona o wiyete moƴƴo woni moƴƴo ko kan nde ɓiye resata nde aɗa daramo o addananimo temeɗɗe piye o addananimo muudo gawri ɓiyi ko faye resde nawanamo temeɗɗe piye gaddanamo muudo gawri ko an wiyete moƴƴo an o ñamlanomo an a wat ko o wiyete moƴƴo kono min nde Samba Yelam ngel resata nde hay buuɗu makko addani ɗo ɗum noon yo jota min ala ko ɓuurimi haydara ay on ko ɓuurma kay an kay ka jas mbiyata wona mbiɗa ko jasɗo i wawade ko jasɗo kay anne kay ka jasɗo i jasɗo ne ñemtine i an kay ka jasɗo de wona ko jasɗo nde o dañi um foti rokkudema o rokkanima i annene a yoftima mbabba fettima kay ka mbabba wona mbiɗa ko jaɗi ko ñemtina anne ko ñemtinanta jas so waɗani mo waɗanmo ha nde mbiyeɗa ka moƴƴo ko taadi man haramaka wa tasila man kada aka jokkoɗa taƴiɗoma mo ala e ma haaju yettata komo salmintama sa sellani sa arti ɗanngal yettata komo sa faye ɗannade waynata komo an so arti ɗanngal a yettima jaaha calminama a jaaƴima a are jaam so fini o ala e ma haaju o yettata komo an gara mbiya jam waale moon i on pini bandiraɓe i jam waali gayi kono min so ala e ma haaju ɓe ala e makko haaju iwon fof kom pat mi hayna kay ka bonɗo mo Allah boni anne kay ka bonɗo mo Allah boni sabu a arani inde ma o addani battari min ñande ɓiyam o nde innata ɗo nde ha ɗo battari makko natani ɗo minne de hande kam mi nawantama i hol sababu oɗo fayi i ande kay ka mbabba wat wa tasila man qaɗaka taƴiɗoma an jokkoye mum a faami mbi so neɗɗo ala e ma haaju an jogo e makko haaju wona moƴƴo faami ɗon ndiya gandi eyo ɗum ɗo woni masalan ani woni noon
inna Allah non ya'muru bil adli Allah ene yamira ko wete nun danda Allah kam ne jogi martaba yidam dum sa woniri non tan wada ka wada mimi sa golliri non tan wada ka wada so tabi Allah rokkima martaba sadarema Allah no kom adiya Allah hay sa yiyanim ada tawni adiyam ala daramo kanko Allah e mangu makko e teddugal makko sa ala on martaba ada andi kam Allah kam ne jogi martaba yidam ada fibi kadi Allah ene darma ma wor ka wada so neddo miijima kam Allah ne dara dum ma wor ko wada e bi debbo goto gorko goto say hawrino e debbo o dardi dum caayte yaako debbo o wi kanyum dey salaki e sardi goto tan ene haalanamo somo waawi o wada dum so wadi dum be gonda o wi holi on sardi o wi nawami to hay goto yeta en so tawi annabi kam to hay goto yeta en tan bido wakkili tottudem hooram o wi dum kay tiidaade o wi jeet debbo rewe makko tekku ha nder huɓeere o soki baafe o soki pallanteje ɓe keɓi dow leeso debbo wini heddiide damude ɗiɗi tan o wi holɗen damude ɗiɗi o wi damal aɗa daarami mboɗo daarma goto fo ne andi wadde goɗɗon bonande udda ngal damal so en gondi tawa anda en gondi min mi anda en gondi udda damal hakkude men Allah tawa Allah yiyata en o wi ɗum mi wawa wadde uddimi yaha ite maqamu muraqaba so ne dari haɗo wota Allah ene wo wawa akbar ɗum ne wona o debbo wona ndewon konɗo o wi o serndi en maqamu musahada woni ɗo jooɗiɗa fof gite ma ne pawe Allah e maqamu muraqaba serti ko so tawi a are nokku aɗa jooɗi e yeeso laamɗo ka miskino Allah aɗa yiya aɗa ndaara aɗa nehoro geɗe ɗiɗi aɗa nehoro laamɗo o nana ndaarma aɗa ndaaramo ɗum aɗa waɗa aɗa waɗa ko boni o mana ndaarma aɗa ndaaramo nehande ɗiɗi nehantoɗa maqamu muraqaba noon ko nehande wootere joomum nehoto ko gumɗo ara e batu lamɗo omo andi lamɗo nan daramo kono kanka mo yiyata lamɗo wonde kadi ma ko waɗa wana ɗum woni muraqaba e mushahada ko magamuji waliyago yimɓe potani waliyaɓe ne certi no kaalidi guine waade oro ni noon waliyaɓe mbaadi no France o Guinée Franco Guinée no waade oro ni non waliyaɓe mbaadi en goɗɗodiri caam ana goto ƴeeweta ene foti kaal Guinée ka ɗum fof koye geɗe o ita isil qurba o wi rokkude kadi joomiraɓe malladal yaani ɓe jiiduɗa mbimi ɓe jiiduɗa kadi dokka ɗumen moƴƴere ɗum ko joguiɗa bande itta dokka ɗum ɗum wiyete jokkere enɗa rasulu sallallahu alayhi wa sallam o wi inna ajala ɗa'ati hawaban silatur rahim o wi dendagal dewe Allah fof Allah adho yobde ko jokkugol enɗa o jokkere enɗam kala mbaɗa ɗon ɗon jewaɗɗa ɗum koko ɗon ɗon tan faami ɓuri yawde fof jobde aduna golle moƴƴe kala gollal moƴƴal ngal golluɗa e aduna ɓuri yawde yoɓede ko jokkuri andam ko yi ɓuri sadde ko geɗe ɗiɗi hande ɓuri sadde geɗe ɗiɗi ɓuri sadde aduna ɗen geɗe ɗum tagi kala huunde fof nana waɗe geɗe ɓurɗe sadde ɗe ɗen yimɓe jeebi ɗum noon ɓuri moƴƴude kadi enen juula enen koora enen jaha makka enen mbaajo enen keɗo waajuji sarifaɓe enen calmina en dokka hadayuji en jaar sernaɓe fof kono en jokkata en ɗam natti jokkede en ɗam natti jokkede moƴƴuɓe gadi taji en ɗam nde bonɓe janti hen moƴƴuɓe madditi en ɗam ha laaɓi bonɓe ñanti hen en ɗam taƴi ha laaɓi hay goto ande jiidani en aɗa aña ni jidde neɗɗo ni aɗa aña ni a yiiɗani wiide ane kaari mbiɗ saɗa olo ko mbaɗanɗam e yankinade
annabi Dawuda o wi dammude fof fewde Allah o fuggi o tawi ina weddi ran so wona damal yankinaade ngal ko ne yeewi dammude fof fewde Allah o tawi waddi ran wala boy wala bo ina itti fo yiyetaade Allah o so wona damal yankinaade ngal na ko tawi kono yeewi ngal ne weebi naadi ceerno dara ko no bay kono ay woote joni sa tawi bureau ji ɗi hesaji bureau amen ngo min goto ko Allah ne gada ma wara yeewi wa yanha anil fahsha'i kanko neɗɗo o rakka bandi ko en moƴƴere o haɗa kala ko wiyete bonande wol munkari o haɗa pankare gondoje baada tawkidi ha caggal masalan ñeñude ɗum caggal anani de tengtinde wodore de oto firtu sa wi wallahi la ilaha illa hu ko mi baɗowo tel to ittude oto firtude waqad ja'altumullaha sabu on badi Allah alaykum mon kafilan kanyum woni defido e kumnugol o sa woni a wadi don Allah wana billahi wallahi man wat ngada wadi don Allah ganda Allah woni kafiluma inna allaha alla non ya'lamuna andi ma taf'aluna ko golloton wala takunu hoto laato de kallati odon bayno on debbo mo ganduda arani nagada da bonnanno do ghazlaha mutiji mum debbo goto daydo ene wonno do Madina do ne wi'a Raydatu bintu Sa'd anani de bun taymis qurashiyatu debbo goto qurashiyanke ene wi'a Raydatu bintu Sa'd bun taymi o don debbo o mo jogino enani de ko wiyete kewal arani kewal koko mottirte ko leggal jungal adiya ba yumiraɓe ne joga ha joni porte falla kam ne keddi dum be mottirate kewal wiyete o kanko debbo o jogi ko kewal ngal non ene juuti no feewi o mo jogi hayre woni hayre de kewal ngal fawato do hayre mottirde foti kono fedenu ni woni fulkatan azimatan ala qadriha kaajal buttal mangal fodde dum tan fa kanat odo debbo non taghzulu o mo mottanno kanko wa jawariha e horbe makko minal ghadati ila zuhri tuggude subaka ha tu subar o nyalla ko mottude o nyalla mottude horbe makko fof catomo ebe motta so ha tu subar juula tan o firta be o wiya kadi gare pitten be nyalla kadi tajje garaji dibi moto be taja hala o ko daydo wana o wi an neddo hoto wano holko woni dum ko misalo fiyanma Allah fiyanma do ko tindol nyalla rewde Allah so jamma ari mbala bondude mbala rewde Allah safiri coro ay wuur ada bon mbala tan rewde Allah gir subaka ha salatu ere sa firi subaka hakkudo e tu subaka tawa gasi halaaji coppino dada bonna bona so nyalawma ari kadi nyalla kadi tu subaka se eram keppa ko yana ada salli go ala dirana jama walla taw ko debbo murno gude dum fa nder suudu wona e julde ene jogo kursel sibi so yehi ha futuro yoni do ne wedde bonna halaba ay odo debbo daay e beedo ko goto Allah hoto baye non hoto daaye wala takunu kallati naqadat ghadlaha min ba'di quwwatin ankatha bambade o haali do o wi podoje de Allah wi so on podondiri kumne fal muradu min al ahadi kullama yalzamu al insanu al wafa'u bihi kala ko neddo wadditine hoore mum ene wad hankanti waddi mamam sawa'un awjabahu Allah ala shakhsi aw iltazamahu ash-shakhsu min nafsihi foti ko Allah wiya wat a jabi ana wat ko wayna hajju en korka en sennude Allah en askude en Allah waddine ma a jabi ada wada foto firtu walla dewal Allah ngal badduda e hoore ma hol ngal dewal Allah ko wayno wirdu en dum ko an tan wela sa jaggal wirdu tamana dal jam walla en hada won tuudo biido ne dangal wirdu dal jam wana ko an tan wela fofi e yeso ceerno biida yorki wirdu a wadditi an waddine hoore ma sa woppi a dañi bon ñande goppuda fo awran hen
wala yukhalafuna be ngardire serembe be yulazamuna da'atallahi e be nyibde rewde Allah wala yukhalafunahu fi amri ma be lundata ko dum e kala alhaali fal wajibu alal muridina wa fawana ene waddi almubbe be humnude ko be ngadire se haysu kana fil mashayikh mawzununa bi mizan shar'ina don be sereme be ngoppani sharia wirdu ceerno o mo nanguda wirdu mum o wana ceerno mo dokkudomo ode o ko délégué tan ko jeydo wirdu o ko Cheikh Tidiane jeyi wirdu ko Cheikh Abdul Qadir Jeylani jeyi wirdu ko Nagsa Bandi ko beedo jeyi wirdu ko Sadali ko beedo jeyi wirduji heddibe ko délégué wana kañum en jeyi wirdu be battama hen jaltintama en ala mbawi hen be ko délégué ji tan ay yidnade fedde tan kala maluwaji fedde binde inde ma anati sa yalti ko ha yalti no warem wana beede wana sere men beedo de beedo ko délégué ji wana be jeya wirdu je wirdu ko Cheikh Tidiane attakkani Allah non nangude lawol Cheikh Ahmad Tidiane adan kaldi ada nanga lawol gol ada fibi wonde magol hane mayda fof don do kanko ceerno o Cheikh Tidiane walla hono makko ene peesi e peese sharia o wappani ara jagga lawol ngol a jaggi lawol makko kanko Cheikh Tidiane e nder ko jagguda ko jango jama yi dum kay opintama lawol ngol ko be sere be haqiqa be bieda muttasifina bil akhlaq al hamida tawbe cifori jikkuji di ganda ko jettari wal afali sadida e golle de ganda ko pew dum woni non wala takunu hasalatu de kallati onon bayno on deb nagada pirtanno do gazlaha muti mum min ba'di quwwatin caggal nyenget an ka tan e firtude gonda tan firta tattakhiduna odon jogito aymanakum gondoje mon dakhalan ko natirgal baynakum hakkone mon an takuna ummatun de latoto dental yagal dental arba burgal hewde min ummatine dental a adiri e ngal do dental odon dewda Allah a adondiri e be ada jaggi lawol mudum oda rewde makko Allah biya mato be do kay en ko seeda mata be ko buri hewta pata don ali horwan non to jabdo inna ma yablukumullah ay Allah ene jarri boro on bihi ko yamir on ko e humnude aji ha feñe modon mo ena dofto e gofo o wadi yubayyina lakum wadi yubayyinanna lakum bele o feññinano ya on yawmal qiyamati nyalawma danga ma kuntum fihi ko latinum taqtalifun on lura e aduna walau sha Allah satawi Allah hajino la ja'alakum ma o wadanno on ummatan ko on dental wahidatan gotal e diina goto walakin ko woni yudillu man yasha'u alla ene majjina mo haaji majjinde wa yahdi alla ene fewna man yasha'u mo haaji fewnude wala tusaluna mo on namdo e yawmal qiyamati amma kuntum ka ko laati ta'malu ngollo jabe don dum wala tattakhidu aymanakum horo jogirde godoje mon dakhalan ko natirgal baynakum hakkune mon anani de fata zilla o yu on saha non firgito gada mun felo ba'da hubutiha caggal de felo go tabiti anani gala wal islam mithlu zalika man zalla bihi al qadam fi ahdi shaykhihi fa naqadahu fa innahu matrudun an dariqatihi o wisa tawi a adri e cerno a nangi lawol Cheikhana Ahmad Tidiane aywa aadi mo ngaadundirda e makko a firti a wadani ko wino ko on nandirino ko na firti aadi makko aywa an adiwama galawol ngol ayati lawol Cheikhana Ahmad Tidiane aadi mo ngaadundirno don ada rewra non Allah ko hollima no dewrata Allah a firti aadi o a weddima anatti waddi dum ganda e lawol makko ko kam madrud kadida ومتى برر عن طريقته فقد سلب ما وهبه الله له من النور الالهي kala ko neddo non sa tabi anangi lawol kala annore de Allah rokkuno ma e ngol lawol so tawi a yalti ngol lawol ganda annore de Allah hokkuma ma de boorinde hade la fof a yalti ko foton a bondirama ndeke fala yurjalahu al-fasl fi dariqati ukhra o hayso jabbu lawol ko goddan tafat de wonno ko pirtudaati li anna ghayata turgi wahidatun de wonno kanji fo garas maji ko goto hol dum Allah tabaaraka wa taala sari damato non do jidda fo garanga ka diddata garas o ko goto ko Allah kullu dara'i
kada kanat muwassilatan arbabaha rabbuhum rabbas samawati kanji fof jomiraɓe laabiɓe jeyɓe ko Allah jeyɗo asamama on jeeɓi ndeke so tawi a fitti aadi oɗo ceerno ko wino ya rewru Allah no wino ya rewru Allah a woppi a salima rewru noon Allah weddima a woppi ngol lawol Allah annore nde Allah rokkuma to hetti ganda sa yi gongol ne ka a yahata woni fata zilla fergito gada mun felo ba'da hubuti ha caggal tabidgol felango wata zubu su amedan ko wete lette bima sadattum sabu ko paddina don an sabilillahi ga dine Allah anani dai sabo o woni faddade dine Allah ko a jaggi hunde a woppi walla a adondirama woppi goɗɗo yiya aɗa waɗa ñimtinma hande ko noon tan ɓay tan a faddima an yami yimɓe mbanno an aɗa waɗanno a aɗodirama aɗa golla ko moƴƴi a fini suba gono woppi ko moƴƴi ko goɗɗo kañum ne waɗanno ko moƴƴi fini suba gono woppi rewino mbaɗɗani wiya ko mbatta ko ɗum ɓuri moƴƴude watti wadde ko mbatta ko ay bonande nde on dañi fof ma fecco hen woni li annahu yustannu bikum sabu o wi on ñemtinte wana walakum ne wodan azabun lati azimun mawdatu al-akhirah wala tashtaruhu to gostira bi adillahi aadi Allah samanan kalisal qalilan sayada dokkalon kalisa tan ben o don pirta gede inma indallahi ngande barjitaari gondi to Allah wa khairul lakum din buri moddude ko jogidon e aduna kala ko bawda dañde aduna ko wondi to Allah ko buri anan in kuntum ta'lamuna tawde kay on laati modon gandi woto pirte aadi koy ma indakum sabu ko woni on e woni do mon do aduna kala ko bawda dañde aduna yan fadu ko gasata kam fama te wonno an ka gasowo non so tawi ko dañi ko gasi hawnaki an ka gasowo non alay sago daña ko gasata woni ma indakum yan fadu kala ko woni do mon ko gasata wa ma indallahi ko woni so Allah to ko baaginde wonno kankon ko keddi ko woni so Allah ko heddinde wonno jeydo o gasata e jeydo ko gasata non on gasata an non ko jeyda ko gasande wonno ka gasowo wala yajziyanna alladhina sabaru ma alla yobben munnobe e humnude aadiji ajrahum jobdi mabbe bi ahsani ko buri moddude ma kanu kebe latino ya'maluna dangal man amila salihan kalama golli ko moƴƴi min zakarin foti ko gorko nde o gollata nde aw unsa walla ko debbo ko huwa mu'minun de o gollata nde non ko juldo o wonno Allah wi falanu hiyannahu ma min ngurnumo kanko neddo hayatan ngurnam dayyibatan dam ganduda ko ngurnam beldam hol dum maydinata aljanna ko burdu welde ala won wiini ko gilay aduna ngurnam beldam ko yondinaare kala ko kebda yonma gite ma puttintako ayata ko buri dum yeta ran ko an ko Allah rokkuma ko ne heewi do woni ngurnam beldam nde wonno so tawi Allah wadima derero tampat Allah rokkere do joni ha para jiya goddo ene dañi mbiya ko o mala o min jawa ko Allah rokkuma ko atoni gotta haasi o ala gandu ala ko burim wonti hasid dum non ko Allah woni ngurnam moƴƴam ko Allah rokkuma ko jondino da dum yon ma heewma sa yi goddo way hay huude ala ni an ko yon ma ko jogida ko ren heewma dum wete hayatan dayi bata ndereru ala kadi ko arziki kadi mo ganda ko dagido mo kebrado no moƴƴi dum wete no hiyan hayso ko mbuudu tawde mbuudu nguno hebirani na laabi tan dum ko hayatan dayi bata sa hebi milliard mo laabani sa yi jeygol kanaro sira wala najziyannahum allayma min jobbe ajrahum jobdi mabbe bi ahsani ko buri moddude ma kanu ko be latino ya'maluna be gol fa idha qara'ata alqur'ana satawi ayidi jangude qur'ana fasta'id billahi mawla alla minash shaytani arrajim didda adama jangude bi a'udhu billahi minash shaytani arrajim famide nani وبي أعوذ بالله من هكذا أقرأنيه جبريل نون نلا صلى الله عليه وسلم ويكوني جبريل يومي جبريل اتحالك قلم المكنون عن لوح المحفوظ وأراد بالقلم الذي نسخ به أنني ويسانني نون لوح قلم ويرو وكل البندر نقول لوح المحفوظ نقول ويرو قلم ونزل به جبريل دفعة إلى السماء الدنيا جبريل نون أنني أدي قرآن أو فيود أسمان أدنى هكذا قرآن فائر تبيت الإزة ونون وإذا قرأت القرآن إذا قرأت القرآن ستوي يدي جنب القرآن فاستعذ بالله مولا الله من الشيطان الرجيم ديدار إنه كون فيه ليس له أنا ندي على ناس سيدان سلطان دليل على الذين إدوا بين آمنوا قوم بالله سيدان على دولة جلد واوا
wa ala rabbihim be ganda joomen yatawakkaluna benen bakkilo ala seydani ala e be dole kala juudo bakkilido Allah ha hankadi wadi chronique o seydani ala ko wawi innama suldanuhu ay dole seydani ala alladhina koy ben yatawallawnahu be ganda ene ketti e makko ay wallobe seydani be seydani doftibe seydani be seydani joge mum dole be kay no wela foto on nawat no wela foto on nawat o jawna hawa tampo wartir walladhina hum be ganda kanyum bihi e Allah mushrikuna enen dendina ko be seydani joge mum dole Allah yu ida baddalna ayatan so tawi min gostitima aya makana ayatin nokudo aya wonno gadda min gaddara ko burdum fewde ma nan sah min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw mithliha Allah wi kala ko min gitti to bange mojjere so min eggini dum tan min gaddara ko buri dum so neddo wonno so jawdi wonno so ngesa wonno so kala ko Allah wi kala ko gittumi mbodo jogi ko buri dum e sardi non tawala jabin so wari jawdi ma ganda munya ganda ko Allah wadi basa wiide min kam badani wonko wada e huduma men ko liggey wada en nyana kala ran baluna maya badani ko ligga basa wiide non piba ko Allah wadi o lomtina ma ko buri jawdi ndi tay ko nagge ko non tay ko neddo kadi ko non de kebi nde tan jaba don Allah ko den o yoban ma kono non so tawi kewi a wi woy sayo yi ha boy a jabi Allah fena a jabana la jaftor yo wari so wari yumma walla wari bamma walla wari jom suduma walla o wari bi awi ada suno hen walla ada wada woneke ada waykino ada hala ada hifto ada maya si ha boy jabara Allah a jabarani Allah fi a jabtor Allah jogi ko cabbi Allah jogi ko cabbi so weyni sawru o wi tut o weyna wondu ko timnay ma o ƴeewa ko kalta sa wi a welama Allah du mofte sa wi woy sayo ko mo waɗa o adda ɓurndu ndun o tappuba ko ɓuri ko wanno ko adda ɗum ala ko mbawɗa e makko sa wawi so Allah waɗema hunde jabaramo ganda kanko waɗi ala ko mbawɗa hen saɗa wela ko ni saɗa metta ko ni ida baddalna ayatan makana ayati so min gostitima hunde nde min banno min batti ɗon goɗɗum ganda ko min batti ɗon ko so tawi ka jabɗo Allah ubbura Allah ko noon waɗa e fereɓe mbi Muhammadu ene jalkita sahabaɓe muɗum hande ɓe mbaɗe ɗum ɗo jangka ɗo e goppe ɓe mbi ko pepintoɗo Allah wi ala meeɗa pepinade wona wonɗo wi en wattaqullaha ittaqullaha haqqa tuqatihi elle wonɗo wi noon yi en kulmo kanko Allah no foti hulirede ni ɗum ne teddi no Allah foti ni ya hulirmo noon oy ɗum ne teddi ɓe gulliti nelaɗo wawa gas no Allah foti ni hulirede no wawa wonde Allah wi wadde fattaqullaha mastadatu wadde kuule Allah no mbawruɗon goto fof fodde mum ko ɗum hulata Allah ay fodde ma e Allah ko ɗon kullol ma Allah tolloto kala no potirɗa to Allah ɗon kullol ma Allah kala ɓurɗo ballade Allah on ɓuuri hulde Allah ɗum tagui nelaɗo Allah wi dendaga adu fof min ɓuuri hulde Allah firti kam ɓuuri ballade Allah kala ɓurɗo hulde Allah on ɓuuri ballade Allah ɓurɗo ballade Allah fof ɓuuri hulde Allah hay laamu ɓurɗo ɓallade laamu on ɓuuri hewde hulde an mo anda laamu a gurñotta waƴata haydara seɓe nangi won keɓe gande an a ala ñawor kono neɗɗo ganduɗo haqqiqa luwaji laamu so waɗi violé loi seɓe nangi ɗum tan pat nde wono ko tawi wallahu a'lamu Allah ɓuri andude bima yunazzilu ko jippinta qalu hefereɓe makka mbiyani nelaɗo Allah ɓe mbi innama anta muftarin an ka pepintoɗo ɗum ɗo ko kalta ko an tan pepinto ɗum bal ɗaccuni aksaruhum ko heewi mabɓe la ya'lamuna ganda haqiqa qur'an qul wiɓe nazzalahu jippini qur'ana o ko ruhul qudsi ruhu cennaɗo min rabbika ummorade e joome bil haqqi e gonga Allah wi qur'ana o jippori wali yuthabbita alladhina ha anani de qur'ana o tabitina ɓen amanu gomɗin ɓe Allah o hudan ko peewal o busra ko belwelto lil muslimina wonande jebbilin wala gar ko gonga wallahi na'lamu e min gandi annahum kamɓe hefere ɓe yaquluna eɓe mbiyanno innama yuallimuhu jangginimo qur'ana o basharun ko ɓandiyanke ɓe mbi ko baylo goto tubak nana oɗo galle kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yadkhulu alayhi baylo goto tubak ne wonno koddiɗo makko ko an nasara
nelaado ne heewi naade ɗon sabu haajuji ɓe mbi ko on jangini nelaado Allah qur'ana ɓe ngone wiide noon Allah noon ne haalanaɓe wiiɓe lisanu ɗemgal allazina no ɓen yulhiduna ɓe oñata ilayhi fewde muɗum fewde nelaado Allah wonde ko on jangini nelaado Allah qur'ana on ɗemgal mum ajamiyun on ko ajam haalata on ko ɗemɗe goɗɗe haalata ko faris wona qur'an wona arab on wona arab wa hadha o qur'ana lisanun ko ɗemgal arabiyyun arab mubinun lamgal ko ɗemgal arab lamgal o ɗo haalta ko anglais i o ɓene nande onon kon hangaɓe inna alladhina la yu'minuna ɓen ɓe ganda gomɗinta bi ayatillahi ayaji Allah Allah wi ɓen kam la yahdihimullahu Allah wana pewnowo ɗumen wala hum ne wonde ɓen azabul lefte alimun musde innama yaftaril kadiba ay fepinto penade allazina ko ɓen la yu'minuna bi ayatillahi ɓe gona gomɗinoɓe ayaji Allah o ulaika ɓe kay humul kadibuna ɓe mbiyete fenɓe man kafara billahi kala mo yeddi Allah min ba'da imanihi caggal nde gomɗini Allah yeddi Allah yeddi Allah fa alayhim ɓen anani dey woni e mumen ghadabun tikkere min Allahi ummarade Allah wala hum ne woda ɓe kay azabul lette azimun mawɗe gonnoɗo julɗo ha pari rutti wonti kefeero fa alayhim ghadabun ɓeɗo tikkere Allah woni eɓe illa man ukriha noon so wona bawnaɗo kam a forsama ya haale Allah ko ala e Allah a haali o windantake bakka bawnaɗo gendarmerie jaggima fima wi ya wi Allah ala walla hefere ɓe juukima e nokku mbiya wi Allah ala walla marma joni joni sa yeddi Allah ɗon haydara an yeddani Allah an gonɗa koye ƴewde no dañirɗa o wi aya o jippi koye yimɓe jeeɗiɗo adinoɓe jabde Allah e aduna he adi jabde Allah e aduna he ko jeeɗiɗo ɓeeɗo Ammar ibn Yasir e bam makko ni wiye Yasir e yum makko ni wiye Sumayyata e Suhaybu e Bilali e Khababu e Abubakar Siddiq radiyallahu anhum ajma'in ɓeeɗo jeeɗiɗo gadi jabde Allah e aduna he fof pop ñande nelaɗo Allah wi min Allah neli kam ɓe gadi jabde bay Adama adi bay Adama ñande hen to banggue rewɓe ko yumma Khadijatu to banggue sukaɓe Seydina Aliyu to banggue mawɓe noon adi jabde Allah ko Abubakar Siddiq Ammar enti hen yummu Ammar jaɓi Allah ene wiye Sumayyata ko debbo jaɓi Allah bamu Ammar hono on Yasir jaɓi Allah Suhaybu jaɓi Allah Khababu jaɓi Allah Bilali jaɓi Allah ɓeɗo jeɗɗiɗo jaɓi Allah hefere ɓe akhazuhum nangiɓe wa azabuhum gone leptude ɓe goram li yarji'u anil imani beele ɓe gonta hefere fa amma Sumayyatum ummu Ammarin tawi ko oɗo debbo yummum Ammar ibn Yasir farabaduha bayna ba'irayni ɓe kaɓɓimo hakkude geloɗi ɗiɗi ɓe kaɓɓi koyngal makko kanko oɗo debbo e ngeloba ɓe kaɓɓi koyngal gongal ngal e ngeloba ɓe pi geloɗi certi ɓe peeci mo Abu Jahli fimo ɓolde hakkude koyɗe makko oɗo Abu Jahli mo Allah bonni yummum wa darabaha Abu Jahlin bi hirbatin fi farjiha fa mata Abu Jahli fimo ɓolde hakkude farji makko o mayi Allah bonni Abu Jahli bonni golle wa qatala zawjaha wa qutila zawjuha jom galle makko one ɗeɗɗa ni wiye Yasir ɓe ɗeɗɗi ɗum ɓe mbi yo wi Allah ala sali wiide Allah ala ɓe ɗeɗɗima haw ɓuuɓi on ne yaari kanam ɓeɗo gadi warede e l'islam ɓe gadi warede l'islam pop ɓe gadi warede Ammar bamu Ammar e yummakko ɓe ɗiɗo gadi warede e julɓe sabu Allah Ammar ibn Yasir noon ɓe paye muɗum fa innahu a'lahum ba'du ma aradu bi lisanihi wa qalbuhu karihun li zalika ɓe nangi Ammar yummum ene ndara yummu no ware ɓe ene ndara bammu no ware ɓe nangi ɗo mbi wi Allah ala o wi Allah ala wi Muhammadu haal ko wona gonga Muhammadu haal ko wona gonga wi ɓuramo janga ko fenade kala ko mbimo wi eyi
ko bernde makko wela Allah na andi bernde de wela dem nga pour dada kam galle wasa bon baba mayi nene mayi kadi kanko so mayi kadi galle baydo bon kanko sadi fa ukhbira an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi anna ammar akfara nela wodi jaado wi muhammad ammar ibn yasir de wonti kefer o ya ammar wonti kefer faqala nela wi kalla wana gonga inna ammaran muliya imanan min qarnihi ila qadamihi ammar odo limanagu makko tuggude hoore ha fela koyngal en ha yetti fela koyngal makko limanagu naati do yaltata waqtala dal imanu bi lahmihi wa damihi limanagal naati e tew makko naati e jijam makko o wonta wonto kefer haw ma o do ammar kay he wonta kefer wiide mo Allah ala de hatta Allah wod dum to makko Allah ne wodi ton o wirno ko ade makko ware tare men fa ata ammar ay wo huwa yabkina waya faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma wara'ak nela di ko daccuda o caggal ko daccuda to mummida to faqala sharrun o bone nan ton ya rasulullah e dacci ton bone nena mayi baba mayi bone tulbe heddi benana piye nela do wemo faqala amma ya rasulullah niltu minka o zukirtu mi haalanama ko biida wonko nanmi nelaɗo wi aha kay faqala nelaɗo wi kayfa wajatta qalbaka ko kalɗa ko ɓerde ma ne way hen qala mudma innum bil iman o wi hande ɓurmi wonde juul nde kaldumiɓe de ko ɗemgalam ngal tan ne rewa hen kono ɓerdam nde kayni woɗɗi to Allah woni nelaɗo wone mumtandemo guite makko وقال له نلادو إن آدوا لك سبنغرتي أما فقل لهم ما قلت حالم دكو قالنا كو سبنغرتي بننجي مثلا ويبنون وأما بلال ستيغو بلال فكانوا يعذبونه إبلتن بلال بجتكاج المنغل بفواي بيتمكو وانا ويد أحد تستراه أبو بكر أبو بكر غوتو ها أبو بكر سوتي مو يشي واتغه واما خباب فتيغو خباب نونكو خلبا ابن أمية أودو كيفيرو ننجي خباب o yaltini oɗo maccuɗo khabab o faqad awqadu lahu naran o hubbi jeygol ha lewlewti kanko oɗo khalifa makko khabab ko maccuɗo kono ko maccuɗo gonɗinɗo Allah khalifa makko o nayi mo ladde rendini leɗɗe ha heewi hubbi ha leɗɗe ɗe doyti ha lewlewdi ha waɗi lewlewdu o wi khabab ay ndiguɗo jeygol o wi eyi o wi jedda nelaɗo Allah jedda Allah jedda qur'ana koten so ɗum ala ɓellere ma ñifangol ɓellere keecima ñifangol khababu jabaki mo o tongi khababu ha ɓiici o lelni ɗum e dow jeygol he ha jeygol ngol ñifi yeddani Allah Allahu akbar ɓe so naati naata aljanna ko mbatten ten enen sen naati aljanna naten ko riba naten ko aljanna riba yi ko mbadde holko mbadde ada hoɗe terrasse ada ɓorno ganila ada ñama maro suppome woni tampere ma tan ko waktu yeli yana paya jama njuula ko tampere ma ɗo mbiya min komi ni holto pitorɗa becce ande ko mbaɗɗa holko mbaɗɗa hol fof ko mbaɗɗen enen sen naati aljanna riba naaten hutaɓe haydara en mbaɗani diine aduna boni diine boni eɗen daara haydara en kaalani e vraiment nan bonna diine cukalon keccon ndewon e ngoron mbaɗa batuji kala kecce eɗen ƴeewa rewɓe hoto nduni en cukalon keccon fota rewɓe ndese law en so neɗɗo jangga fota resede en so neɗɗo jangga fota resede kono so neɗɗo jangga kam yoore hen ne yoore hen ne kam janggo école kam wawi redde kono fota resede tawde woni koye janggude ne wawi redde noon e jaɓa an ka julɗo sa wona muddu koto ɓiye rese sene janga école kono kam yo ɓiye reet kam sene janga école oto rese noon so reedi hatta ɗum janggude kono so resama bonna jangde andi an kam so tawi a wona bet a wona huywer somde an kam fota nande ɗum an kam ko pamɗa kam ko diine fof kam ɓiye kam an jibini yo jarene warede hen yo jarene sogde hen ko yimɓe tiiɗani diine tan wona gonga so neɗɗo jaɓi ɓiye yonti resede yo totti koɓe jiiɗi fof yo bat soɓe jiiɗi men mbiya bisimilla nawe kam cokoye kam yomi maayi to Allah ne wela nelaɗo Allah ne wela ono so yiiɗi wawi onno jambere hakkude hoore ni taw ko mandiɗɗo fi ha nga yo mette yo waɗa jambere hakkude hoore kono laamu tagi laamu ko wawima laamu ko neɗɗo laamu wona Allah laamu so haɗimo hunde Allah haɗani pourquoi fat
ko jil fo e mbat yoɓe cogoy yoɓe mbar toon ɓertama yekka toon ko ɗon no a ɓuri ne laaɗa Allah en an kay ka dayi ɗo an kay gongnene Allah ɓiye kay yo reet kono horta res ni andi kay an ka dayi ko an woni dayi ɗo wona kam oɗo ko ɓellere mum ɓellere keeci mum mbimi fawa koye jeygol ajji jeygol no huɓɓa ha ñifi sali yeddude Allah ha keeci ɓendi mbimi ha ɓendi fof omo leli oma yaani oma ndaar fof ko diine Allah ɓe kaɓata wona jihad andi kay o kam ɓerde mum ko kam o kay wona maccuɗo woyu falam juɗ fi ha ñifata jeygo illa wadaka zaharihi ɓe mbi ñifata jeygo ngo so wona ɓellere keeci makko waran ɓe beddimo hen Aboubacry siddino fa hafidahullahu bi qawmihi wa ashiratihi Aboubacry ɓe jaggi ɗum ɓe jiɗi fiɗɗum ɓe kuli yimɓe mum ɓe kuli koreji mum ɓe goppi o fima faala ammarun dalil ala jawazil talaffuz bil kufri inda khawfil qatl o wi ɗum ɗo ko dalilu ko ammar waɗi ko ene dagi haalde keferu sa huli warede kay en dagi kala keferu a daɗaji haala on ma walakin al qatlu ajmalu kono ɗaccude mayade ɓuuri kama waga min abo way e yum makko e bamma ko mbaɗani ɗum ɓuuri kono konko waɗi kone moƴƴi o wi sabu habrama musaylamatul kazzabi kuɗagal ngal o nanguino worɓe ɗiɗo wi hen goto holko kalɗa e mouhammadou o wi rasulullahi mbaɗa mbi ko nelaɗal ko nelaɗal o wi minnene o wi ande kay ka nelaɗal o woppi on kanko musaylamatu o nangi goɗɗo o wi ko mbiɗa e nelaɗal o wi nana kay ko annabi o wi aminnene o wi min de ko ma ko ala ko nanmi kon pawata accuɗo min nanani e ma angay sa annabi mi anda o nangi on o wari ɗum haala ka yettu e nelaɗal nela sala sa wi biɗo wonde ko annabi o on jaggine wiya Allah biɗo wonde masalan ko wona hay coɓɗum o on haali gon fa hani Allahu bela wodni o bisimillahi ko noon zalika ay ɗeɗo cappoje bi annahum sabu kamɓe istahabbul hayata dunya ay ɓe cuɓima gurdam aduna alal akhirati l'akhara wa anna allaha wonde Allah noon la yahdil qawma Allah fewnata yimɓe alkafirina hefereɓe ulaika alladina ɓe goni ɓen ɗaba allahu ɓe Allah ummi ala qulubihim e ɓerɗe mumen wa sam'ihim e nande mumen wa abasarihim e gite mum wa ulaika ɓe humul ghafiluna ɓe mbiyete welsidiɓe ana la jarama ko gonga annahum beedo kay fil akhirati l'akhara humul khasiruna be ngoni pertuwe l'akhara thumma inna rabbaka ay joom lil ladina wadani be hajaru be ganduda anani dey be ganda ene peri ngummi makka fay madinatul munawwar min ba'di caggal ma futinude pinnina lepta kali kefew anani dey humma jahadu kaba wa sabaru muni inna rabbaka joom min ba'diha caggal finninede be de la ghafurun ko jafotodo be rahimun jurmotoɗo Allah wi jangto yawma ta'ti nyalamo mo ari kullu nafsin kala fittandi o fittanu tujadilu ene weñodira an nafsiha e hoore mum o wi yawmal qiyamati nyalawma darga o wi kala neɗɗo o yimɓe ma ngar goto fof ene weñodira e goɗɗo ne ñawta kaari winami ni ha ɗum gasa ha neɗɗo o urto ñawta e hoore mum o wi yawmal qiyam ma yimɓe ñawdu ha neɗɗo urto ñawda e hoore mum ma ɗum waɗoy o wi neɗɗo ñawda e zati mum goto fof ala ko himman ɗum so wona hoore mum o wi kanko ibnu abbas o wi ma tazala alkhusumatu bayna an-nasi yawma al-qiyamati hatta yukhasamu ruhu al-jasad o wi serata yimɓe ñande yawmal qiyamati ñawda ha ruhu e ɓandu ñawda ruhu o fittandu e ɓandu ñawda fa yaqulu ruhu fittandu wiya ya rabbi joomam hoto nannam jeygol de lam yakun li yadul abdi shubiha min fittandu mi alano juuɗe ko mboɗo wennoro saka wiye mi wujji wala rijulun amshi biha mi alano koyɗe ɗe mboɗo yaara sako wiye mi yeehi mi wujjoyi walla mi jinoyi wala aynun absiru biha mi alano guite ɗe mboɗo darda saka wiye masalan mi yi ko harmanim ɗum noon fa da'if alayhi l adaba ay nduɗo ɓandu so wandu lette goppami min mi fay aljanna on saha ɓandu ne jaabo ɓandu ne wiyam
ya rabbi joomam anta khalaqtani ko an tannomi kal khasabati mbodo wayno leggal janal jorngal laysa li yadun abtishu biha mi ala jungo ngobodo wertira wala rijlun amshi biha mi ala koyde de ko mbodo yaranno wala absiru biha mi ala yitere ko mbodo darda fajaa hadha ruhu dudo fittando are am ka su'a innuri way kon cinsinji annore fihi nadaga lisani ko sabu masalan ruhu o ko hen demgalam haaldi ko wadede fittando si fittando ala re mi halata wa bihi absartu aynaya wa bi gitam de ko sabu masalan ruhu woni ko jirumi wa bihi massat rijlaya ko sabu ruhu masalan koydam jaari fa yadribu Allahu lahum masalan Allah wi ko kalda ko gonga fittando a haali gonga bandu ko biida a ala koyde sabu so tawi fittando immi mayne do ko wawi so fittando yaltene do ko wawi ni wadde fittando wi ala jungo ala koyngal ala gite ala hewunde ko ma fittando are munde watta wadde hunde Allah wi joni oto kebbine kam haala mi haalan on tan mbatton ngesa sardinge wadi ko ledde tamaroje ne wadi ledde tamaroje mongoje ha heewi gumdo e boofo ngari her naati sardinge o gumdo ene waawi yaade kono yiyata tamaroje boofo ene yiya kono hebata gumdo wambi boofo itti tamaroje jom ngesa ari joori hol hen mo fiyata be mbi fofo o wadde wonon didi fof paye jeego tampine kam kulen gumdo en yiyata ko ne waawi ƴettude walla wana kanko ƴetti boofo i boofo ni yiya heɓata i bambuɗo o e bambaɗo fof yo fiya cakki jogoɗo len com guesa tawi ɗon kamɓe ɗi fof amayde nger jaɓi mi wadde noon tawde wona ruuhu o e ɓanndu ndu fof yo ja o tampine kam kulen woni yawma ta'ti kullu nafsin tujadilu nyalawma ma ari kala fittanu ene weñundira annasiya e hoore mum wata waffa timminane kullu nafsin kala fittanu jobdi ma amilat ko golluno wo hum kambe la yuzlamuna bi gustantake haydara wa daraba Allahu mathalan alla ene fiyana en tindol qaryatan wurohol ngon makka kanat wuro ngo latinoma aminatan ko ngo hooli nongo e bamna guuji mutma'innatan hubini nongo kala ko jinno ene wonno e wure he yati ha rizquha ene aranno e wure he arziki mum ragadan ene yaaji min kulli makarin e kala nokku yo nokku nyamde ne ardanno makka fa kafarat wuro ngo yeddi bi an umillahi nemaji Allah be jeddi dum be pennine laado Allah fa azaga Allahu Allah ne kanyum ne menni wuro ngo libasa cedele alju'i heeg Allah wurte makka heege duubi jeedi be tobaka hankante ne laado wadi ambargo duubi jeedi hankante hay goto arata e wure he habe batti nyamde di duppade be batti nyamde jibaji be batti nyamde masalan dawaji be batti nyamde jibaji be batti yerde ƴiƴemeje dum mettibe ha ɓurtebe tampi ha so goto mabbe soynima asaman so hoynima sikkata ko curki asaman hakke heydu mawbe makka be neli nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Sufyan e woddi mum be jetti e bi ma hada dabuka kunum do woni adama ni woni alhaali ma annen adayta rijala warbe be kam a anyondire won a yida dumen ifa ma balu nisa o sibiya cukolon konne e rewbe ko banna on saha rasul sallallahu alaihi wasallam yamiri leydele de yo batnaw to nyamta amin ko riwaya ko dum ndi ko Abu Sufyan wonde dantabe gari Madina tawi abbi ya Muhammad innaka jiita tamuru bi silatir rahim an ngabida ada jamirda ko ya jokku endam onan non biida wal afa e yafaade kala tonjama ko inna qawmaka gara halaku ko rejima kalkima fadullah lahum nyaagono be Allah fada alahum rasulullah sallallahu alaihi wasallam azina linnasi bihamdillah amide nela do nyaagani be Allah Allah artema be tok yimbe batnawde marchandise ngeya وننا والخوف يقول بما كانوا سبقوا بلا يسنون من قال ولا قد جاءهم والله أدني برسول نلاد منهم ولا قد جاءهم والله أريم برسول نلاد منهم جياد مب فكذبوه ببنهم فأخذهم العذاب لفتننجب وهم ظالمون كبتون فقولوا الذي أنون جل بنيامه مما رزقكم الله كألا أرزقين أنكو حلالا إدقال إيبان اللابد واشكروا ما أنت نعمة الله نعم الله إن كنتم ستيو الله إياه كنكرن تعبدون دورن إنما حرم عليكم أيكو الله حرم
harmine mon Allah maytata ko jiibe waddama e jam fufo jam wala hamal khizir tew mbaba ngirja wa ma uhilla e ewlarono li ghayrillahi bihi ko wana Allah ko wana inde Allah nodda e mudum de hirsetede dum hor nyame famani dur haydum kay kale mun joñaado heydi ghayra baghin tawde kay wana ene bebi ene murti wala adin wana ene yewti kerul ene tagi yo nyam jibe bati Allah fa inna Allah ghafurun ko jafotodo rahimun jurmotodo wala taqulu hoto kalete lima tasifu ko sifoto dum alsinatukum demdemon alkaziba fenande wonani wiide hadha halalun dum do kam ene dagi wa hadha haramun bidon dum do ne harmi tawa Allah karmi nun ko Allah harminani dangnon ko Allah dangnani ko Allah harmini tan harmi ko Allah dangni tan dagi kala ko Allah dangnani dum dagota ko hayso aduna fo wadi dum kala ko Allah harmini dum wonta dago ha ce kala ko Allah dangni dum wonta harmu ha ce ko Allah dangni tan dagi ko harmini harmi gasi wadde yimbe be non ko boni addanta dum mojjude wana sa wi ni ngande bi de hewbe ne bad dum ka wana hala hewbe wadde kay ko Allah wi kay wana goto an julde kay hore tes ko dum so yidi adun fo wala kay an kay kono kam addanta dum dagade kay kam ko Allah wi ne harmi ko gila den ne harmi tan wonta dam ko wi ne dagi ko gila den ne dagi tan wonta harm fama dum way hewde e wattu famdude fofoti li taftaru Allah wi madirni ko ha pepindo Allah al-kadhiba fenane innal ladina yaftaruna be ene pepindo Allah al-kadhiba fenane Allah wi ben kam la yuflihuna gona malete ben maletaki kala pepintodo hunde wi hunde ne majjani gada ko ya majjani kala biyo non koy on maletaki kala ko biida majjani ya to Allah mojjidani so Allah ne mojjini hori majjani wiade mojjani wiade ala wiade sa wadi dum do no rewbe biyata ni hen sa jabado no wana wiade sa wiade dum do mojjani ala yaata den mojjandi sen mojji tan de a dañi bon sa kala ko biyata mojjani yaro wondo pawda min kay nan ko ceerno kaari ni wiya dum haaju ceerno kaari wana haaju ma kono non ko tan min kay wiade mojjani rewbe de kaldu debbo haal debbo ne hede debbo ko haala ko haalata ma anda hay dara kay haalata Allah wi dum don mata on ko dakhmin go dalilun seeda aduna wala no wade be l'akhara azabul ta'limul muzde wa alal ladina hadu ene ben yahudiyan kobe haramna be min karmini ma qasasna alayka ko min qisi ama min qabluko aduna e wado ay min kanni ma haramna kulli zi zufri wa min al bagar wal ghanam haramna alayhim shuhuma wa fa halina duwana alli wa ma zalamnahum alli min toñani be harminande be dum walakin ko woni kanu be lati ma yadhlimuna kambe ngoni toñobe anfusahum koyma kambe toñi koyma be summa inna rabbaka ay jome lilladina ne wadari ben amilu su abe ganda ko gollube ko boni bi jahalatin tawatinani e majjere summa tabu lutti min ba'di zalika tagal ne badanno ko boni tubani Allah wa aslahu mojjini golle mumen inna rabbaka jome non min ba'di ha tagal den golle la ghafurun ko jafotodo be rahimun jurmotodo so tawi neddo wadi ko boni anda tagal dum o wi'ama mojjani o woppi o tubani Allah alimi yafom Allah nangata ko gandudo mojjani tey wadi kono mo anda wiya wan mojjani woppi harmini on Allah yima yafo inna ibrahima odo gorko non kana o laatima ummatan ko gardido tendindo dendangal jikkuji moddere kaani tan doftido lillahi wonande Allah hanifan oñido fewde diine pocido walam yaku ibrahima non laataaki minal mushrikina koy heferebe jeya shakiran ko mantudo li an umihi wonande neemaji di Allah wadi e makko di Allah wadi mo di o manti Allah iji tabahu Allah non labi mamamu wa hadahu Allah fewri wo ila siradin fewde lawol mustaqimin pocingol atainahu min dokkibo kanko ibrahima fi dunya aduna he hasanatan ko wete mantore mojjere e kala goddo e diine wa innahu ibrahima non fil akhirati min as-salihin ko mujjibe jeya summa awhayna ilayka min bahi fewde ma an muhammad min bima an tabi'i raw millata diine ibrahima o gorko hanifan ado oni gaga diine fo fewde diine pocid fama wa ma kana ibrahima la taaki min al-mushrikin ko hefere be jeyano ibrahima wanano kefero inna ma ju'ila as-sabtu ay asad wada alladhi anani على الذين كو ابن اختلفوا فيه لورنو be tin be ko yahudiyan kobe be mbino yebe jeew yebe jeewan dewal Allah nyalawa aljuma be mbi be jida aljuma be jidi ko aset Allah wi be ciattini non Allah sattinani be kambe wa inna rabbaka jawma la yahkumu bainahum Allah woni nyaawo hakko mabbe yawmal qiyamati nyalawa darga fi ma kanu fihi kabelati e mun yakhtalifuna be lura Allah wi wudu rew an noddu yimbe be an muhammadu ila sabili rabbika fewde lawol jome bil hikmati
noddirɓe qur'ana wal maw'idati waajuji al hasanati moƴƴi noddirimɓe ɓe masalan hikmaji noddiraɓe waajuji moƴƴi lima fil hadisi kana sallallahu alaihi wasallam yatakhawwalana bil maw'idati ahyanan o wi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam hen sahaji o waajomin kadi o wayra kadi waajade min pour hada amen saftude anani de hen sahaji kadi o reerɗina hen sahaji kadi o hulɓini kadi yoga en kadi hada amen kadi saftude min tawalil amri wan nahi hande o yamira tan o yamira ko weli o haala ko weli min belto jankade o haala ko hulɓini kadi min kula kadi non tan o waddata e amen kanko rasulu sallallahu alaihi wasallam non o waddata wona ñande kala mo waajo nde wonno so ɗum waɗi tan so ɓoyi ɓe kastat hay ɗum kadi o yiɗa ɗum anani woni udu anani noddu yimɓe ɓe ha muhammadu ila sabili rabbika fewde lawol joome bil hikmati noddiraɓe qur'ana wal maw'idati waajuji al hasanati moƴƴi wa jadilhum o weñodir e mabɓe billati e nden weñje hiya kañum ahsanu ɓurde moƴƴude noddu yimɓe ɓe fewde Allah kala ayaji qur'ana kala hujjaji inna rabbaka joome wa kanko a'lamu kanko woni ganduɗo ɓe man dalla on mo ganduɗa ko majjuɗo an sabilihi ga dine mum o huwa kanko Allah a'lamu kanko ɓuri andude bil muhtadina e fewde fa yujazihim ɗum ɗo wo kanko woni joɓowo wa hadha noon qabla al amri bil qitali ko adi nde o yemirta yo haɓe wa nazala aya garowo jippi ko lamma qutila hamzatun tumande hamzatu wara wa musila bihi hamzatu masalan barmina gueɗe mum fo taƴa kanko hamzatu bamum nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam kañum e bamum nelaɗo Allah kanko hecci nelaɗo Allah duuɓi ɗiɗi kono ko bamum kanko hecci nelaɗo Allah duuɓi ɗiɗi kono ko bamum nelaɗo Allah kadi kanko hamzatu o muynidi e nelaɗo Allah e debbo goto ɓe muynidi e debbo goto kanko hecci nelaɗo Allah no duuɓi ɗiɗi nde o wara kanko e bamum nelaɗo jiiɗi baaba ñalawma mo wara wolde uhdi hefere ɓe taƴi hinere makko ɓe taƴi noppi makko ɓe taƴi zakari makko ɓe taƴi cawɗi makko ɓe ƴetti reedu ɗum ɓe dajjiti ɗum fukko yo bon yo mettu nde wonno ko ware maɓɓe heew nde ɓe nangimo noon ɓe ƴeewi fof kala ko mbaɗimo aɗa neɗɗo diwata maayi ɓe mbaɗimo han ɓe kaaɗi Allah e makko sekande ɓe mbaɗimo taƴe mbaɗimo taƴe hinere taƴi noppi taƴi kine taƴi cawɗi taƴi reedu fof ɓe dajjitimo kanko fof nelaɗo noon tiime makko yiino waɗani ha nelaɗo woodi wi woodiri Allah mami war capanɗe jeeɗiɗo e maɓɓe ma ene lomtoma an Allah an Hamza mi woodiri nelaɗo wi mi woodiri Allah mami war capanɗe jeeɗiɗo lomtoma nelaɗo mettini hen Allah jippini ayo Allah wi ala wona noon ala ɗum ala hen Allah wi wa in agabtum so tawi on leptama fa agibu lepte bi misli ma ugibtum bi hono leftira ɗon ni tan ko mbaɗo ɗon ko tan battude wona ɓe mbaɗi ko kanko goto onon mbaɗe goto pour ko aɗa wara capanɗe jeeɗiɗo Allah wi pourquoi aɗa wara capanɗe jeeɗiɗo pour bamma wanama tan aɗa lawa aɗa wara yayimɓe capanɗe jeeɗiɗo o sabab kala ko mbaɗa ɗon jofte ɗe kono yo ha ɗon noon kono hay ɗum wala in sabartum so on muñi lahu khayrun ɗum ɓuri moƴƴude kisi lissabi wonande muñ sa muñi a woppini a wasi wadde hay goto on mbasi yettade ɓuri moƴƴude d' abord on saha fa kaffa sallallahu alaihi wasallam nelaɗo jaɓi ko Allah wi ko suri wa kaffara an yaminihi o waɗi wondore nde o wonno billahi o wefto nde o waɗi ɗum kaffara o jooɗi haysi wadde allahu wasbir an muhammadu muñ wa ma sabruka wanani muñgol ma illa billahi so wana hawra hatan Allah a muña an neɗɗo hay muñje mbere anda muñje ko Allah waɗa wana neɗɗo welete muñje ala ko Allah waɗa ɗum e ma wonma muñɗo ha yimɓe battide ka kagal ala an gaɗa ko hulde rewi ala awawa nde wonno ko Allah waɗe ma ɗum ay so Allah waɗima muñ an ka muñowo tan ala fof ko neɗɗo wawi waddema ha metta ha yimɓe batta wiidema ala an kay gonɗa waɗi huyiwere haade an kay ka huyiwere somde ya haade ko mbaɗɗa ko an ala ko mettanma ala ko musanma an kay jotta ala ko musa ko Allah hay wona min haɗi ko Allah waɗimi noon wa ma sabruka illa billahi neɗɗo seeta muña wona an teta muñe wona an teta lobde ko Allah waɗanma noon o wi bi addarihi laka ko Allah hujjiranma ɗum laabi nafsika de fa inna sabra kal hubbi wol buudi o wi muñal way kono yidde muñal way kono anji ga e mum bil qalbi o wi muñal wonta koye ɓernde yidde wonta koye ɓernde anje wonta koye ɓernde
wal qalbu bi yadillah bernde koye juude Allah woni ala hono doya wana yuqallibuhu kayfa yasha Allah ene waylita bernde no jidri so Allah wadi mo moƴƴo moƴƴinima yettu Allah ala ko donkuda so Allah wadi mo ko wana dum ganda feere no boni faman khalaqa Allahu fihi sabra kalama Allah tage mu munci on ko muñowo tan wa man la fala kalama Allah wadan dum munci muñowo on muñata falaysa lil abdi madkhalu fi do ala ko ne do wawi dum ala hen natirga dum no wasbir wa ma sabruka illa billah wanani muñgol mangol an nelad Allah so wana ko ta Allah wala tahadan alayhim hursunayma be kambe heferebe ali yidbe jaba Allah kono hursuno wala taku hoto lato fi dayqin aday bitene mimma yamkuruna kebe pewjata fa ana nasiruka alayhim min woni balloma e do mabbe inna Allah ma alladhina tagaw o wondi koy ben be ganda ko hulbe keferi e gofi walladhina e ben be ganda hum kanyum muhsinuna ko mujjimbe bid'ati was sabri bil auni Allah woni ballo Allah woni masala anani dey fuude foko Allah ji o wi andi o wi idha mata ibnu adama in qada amaluhu o wi so bi adama mayi neddo so mayi golle mu fo tajet ha laaba kala ko gollantunda Allah o wi tajet natat o wi non moƴƴinɓe Allah ɓe o wi juuroɓe toujours ahya'an wa amwatan faridallahu alal muttaqina weli Allah woni koye muñɓe kulɓe Allah wal muslimina da'imun mustamirrun o wi moƴƴinɓe golle mumen to Allah o wi weli Allah ne wandema ɓe layan kadi fa idha kana kadhalika fa yanbaghi ziyaratu salihin wa khidmatihim o wi neɗɗo moƴƴo ene waɗɗima saha e saha fof juuroɗamo liggonoɗamo nde wonno fi anani li kawnihim fi hadrati rida ahya'an wa amwatan neɗɗo moƴƴo sene wuuri e somo may fof koye hadara weli Allah o woni deke an julɗo toujours hono wayra ɗon hadara goɗɗo e hadara Allah oto wayru ɗum sa taw ko ar ɗon bela heɓa moƴƴere wonde ɗon de la yanqadu anhum madadu rabbihim tajata ga mabbe beydugol joom mabbe fil hadith adu woni non o wi ma so bi adam mayi golle mum fo taja so nagge tati gandal ngal o woppi caggal makko en naftore deftere mum walla be o jangira walla omo jogi sadak mo tajata hol dum omo ati waylu jiyaabe Allah ne jooga hen en tawyama so mayi walla omo jogi biddo moƴƴo mo woppi caggal makko e duwono e do gedde tan ngoni gabbotode mayde ko heddi fof ko nawono da tawoyta e do gedde tan non tawyama e gedde tati en tawama o wi walejam marhaba jallo marhaba o wi wa min huna ziyaratu salih al hayy afdal min ziyarati salih al mayyit o wi neddo gurdo taw ko moddo juurade mo buri hewde mojjere e juurade moddo maydo juurade moƴƴo gurdo buri hewde baraji e juurade moƴƴo maydo de wonno moƴƴo maydo hadara mum golle mum natti gollude ruhu makko gollanta Allah hedara ko gadi ko wada fandane yara ko amma gurdo o ruhu mum ne gollanta Allah deke juurade on buri juurade maydo sa are nokku a tawi don moƴƴo gurdo hade ma juurade moƴƴo maydo juuro gurdo to buri han لأن الحي أعماله كلها مستمرة السعود ما دام حيا de wonno gurdo o golle makko fof enen duumi enen nguli e ngabbugol don do mo wuri wayta jaddadu laha sawaba ha fittanu ndu ene hessitinandu baraji mayru wali zalika tadannu ruhul mu'mini as-salih bil hayat dum tagi non awa ruhu juldo ene anyi mayde ala tahibul mawt yida ruhu juldo yida mayde li anna fihi azlwa de wonno so tawi ruhu o so tawi o mayi kanko neddo so mayi ruhu o natal gollude andi kam ruhu mayata ko neddo o mayata dum tagi non kanko juldo o ruhu makko ne anyi o maya de wonno ruhu o woni ko gollande Allah so tawi o mayi non ruhu o natal gollude folle garawde Allah hiya asraful ashiya'i wa afdaliha wana rewde Allah de gollanade Allah de gede fo kanyum buri wana sadaqallahu lal ta salatu